en kati kam en gandi en gandi ala fof burdo en heewde e nder ndido leydi to batali moore ala fof kadi dengal burgal demgal meden gal alduti en biya tan e nder Senegal ko de biide ko nder winder dai feker hay demgal arabere gal ko gonga alquran karim deftere sirri allah taala de tendina ko demgal arabere kono to kono demgal quran gal buri alduti hay gal don hay gal don demgal mi rokuma don tan yeri tiko su seri seri jay ay Japon. Demgal pular gal jangine ton du sa Japon to de Japon. Mais anday alay japonais di andude alay e tiagane e badi etudier be journi be jurti demgal pular gal e bi ngalo demgal ko kangal tigi jangede e den dido de Japon kono kala mo ala baccalauréat kala mo wakkaki baccalauréat fota daccere jangagal parce que sa bonogal way aldude alay magal aldude be bi ngal hejani en ne sura tous les bago e hakille mo ngaduda jomu wakay kero baccalauréat dou ko haa dum non seydi sangon be dandi yimbe be nani te kare be puddima famde de wonno renovation jom wi haa yo bibbe leedam puddima famde dum do non ene jangina en e gal do gal gedal neddo yo andu hore mum o anda ko jeyi o anda ko renda o anda ko jiyako dum do ene walla te demgal ko jobaari ban adama cheer mamoudou diawi welade allah woni mum oy minen baadi allah haali pular haali wonde basalle haali goddum haali goddum haali goddum foko demgal pular haali ko demgal pular tan men kala o do non moftudo mama sambo jobyo welade allah woni mum wuy tay wonde lakara en kalaani pular de ha joni hare heddi dum non an koy hare de don darida ko heddi ko yimbe men yidde be diine yi haabe cikki demgal arab koy diine dum jeya adum goddo dire diine kono pular woni demgal ni non arab woni demgal sabu sa hida tan liban wadani tawata biblo winda koy demgal arab dum non yimbe pama diine on e demgal arab gal jin aha nela do men non alla nelimbo koy demgal makko sabu sa nela neddo nelta dum koy demgal gal on natangal e gal gal o nela gal ko be famar ko demgal makko gal wasbe kala tangal ko gal wawa nandire mabbe.